Jamgueno waali fini wiyete men ñande mawde nogas bawti ujune 224 ina hawre 18 dew hoddayru ujunere temen nayi capannayyi jeegom fergo coñce taarindi Fuuta Tooro mbaadiji coñce dumunneeje mbaadiji coñce dumunneeje joljole pawiɗe e dumunnaaji mbattete koye jeyal dendagal kono aɗi teskore heewde ciiri e fawaade e gonkaaji ɗi keewi ko maaydude e joom majji jencudi majji teddaani haa noon fof ngati sosi ɗi ko naalankooɓe cuuluuji jayɓe diɗɗe naalankooɓe nanaaɓe fentooɓe jimɗi kesi ƴoogaaɗi jimɗi boombi gure so ina ngona gawri maa so ina poɓɓana sippirteeɓe nder dingire bayal Samba Teen mawnini ndi mbaadi coñce e kitaale ujunere temedde jeenayi capantati pelle ɓurɗe ɓattaade en ngoni naalankooɓe ngana wayɓe no Samba Diye Sall Sidi Baylel Thiam Biram Ndiaye Ali Hammadi Ali e ko nanndi heen hannde o woni ɗo ko gaciyankooɓe hesɓe e gardugol Baba Maal mo Daande Leñol adduɓe kesam kesaagu naanne heen mbaadiji coñce Fuuta e nokkuuji goɗɗi ciftoren ɗo Ousmane Hammadi Diop ngaari laaw jiiroɗo hoore mum dono bayal Samba Teen Demba Dia Accawele Abou Djouba de e ko nanndi heen kuɗol Ibrahima Moukhtar Sarr mo ɓokki sarankoɓe e Daande Maymouna Oumar Diallo mo Heelanñe duɗal Pulaar mottuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen